salaamaaleykum. waaleykum salaam. Diallo. Woni. Ngumbima ko police. Mi tottama convocation. Pour mi totta Ceerno Mody almudu makko. Mi yehi galle mabbe noon. Ɓe wimi ɓe eggi. Mais Ceerno Mody almudu makko kala taɓe ngoni mami dabɓe ɓe ha mi jaggam. Parce que téléphone o mi yiɗi jettude pour mi yaltita ko woni nder téléphone o. Tidiane wona mbiɗa ka yeehi police ɓe tottimo convocation pour les coupables. Min namdoma holmo cikkuɗa woni coupable o? ɗum fof sa andi ko saabi ɗum holto hucci holto fayi ma andu coupable o nawana ɗum police. Ça va très bien, mais ça m'a fait. On va tous à l'aise ici, comme c'est un peu simple, mais j'espère que. Bon, madame Doral, en attendant, je fofto aussi, je suis bandam do quoi, je suis rotide pour me dorotade galabao. Inch'Allah. D'accord, ça c'est bien, mais et ta santé, bonne de ma journée, tu te sens mieux, avec des petites forces, j'espère. Madame Doral, Haïdara Moussa ni mais on a à 100% d'al. Mais alhamdoulilah. Mais donc ça va venir, alors aussi ça ça va devenir petit à petit. Il faut bien manger et puis profiter là, on pas de téléphone du mari et tout ça. Après ça va venir ma art. Non, téléphone mais à la temps ça. D'autres ngoni, je me colle là de. Bodo fofto, me récupérer. Ah, mais à 100%. C'est bien. Ko dum jigni. C'est bien. Mais bébé, on ko jino mi jewten séra. À propos, Barke Jam. Oh, ko jam. Ok. Gilangon mi hôpital ha jaltumi. Fofi yam halni ka. À propos de l'eau. Non, à propos de toi. Non, hedo rek. Boda ande ayida bodo wan ma remercier. Mais il fallait me wan ma remercier. Parce que yam halni kam. Amnata halni kam. Aïssa Tokusel halni kam fouf nu tampirda ko gantirnomi e clinique te sa welano dum tawatama hen anani awopi liggey ma sababu ndi ko gantirnomi ko awopi haajoji ma sababu ndi ko gantirnomi ko hay jawdi ma a wadi hen te sa welanoma biya mi resanima mi wana gorko ma wadde sumi leliba mi wadi entre clinique hajuma ala hen mais non wadan dum min en personne mi wadi me remercier mes famille en personne wadi me remercier te dum hollirat ko biyanno da kam hanke heccanki ada yidi kam ko c'est vrai mi jabi dum parce que bi neddo hade ma andude jiddo ma gona e metti te vraiment ya am halni kam fouf vraiment je te remercie. De toute façon, tu n'as pas à me remercier pour ça. Bien sûr. Parce que je sais yembe sungondi petit ko wonde sincère. Te min ko bien mambe yidma ko c'est pas un jeu, on a fidélité ko gongeyam. Donc, min gondu mema pour le meilleur et pour le pire. Donc ça sellani mi foti darade hen. Puis mbe sikki kadi sa mi sellan ko non batta. A holliri. Donc, pourquoi me doit des choses à demi-mesure?
min so mi woni hunde mi yahata hen ha laaɓa walla mi wasa wonde hen fami donc mbanmi koko devoir am tan t'as pas à me remercier ni ta famille ni toi koko sentir me ɓerdam ko tan mbanmi. mais bébé min sumi waɗanima remercier pour min wonma remercier sababude famille o par ce que kamɓe e hoore mabɓe kamɓe iɗi weltade e ma. Ça veut dire que me remercier sentir comme si que service rendement. Je te rends pas, je le fais pour moi. Bébé, merci en tout cas à Diarra. De toute façon, là tu on don har. C'est ngati on don har kadi ko mi sellani de yerde. Duk dane ma de. On yala rek mi sellani mi suwato. Fi an ka gumi do tal bi di leer di non affaire bi. Ah, sum beydi ma leerde kay ko sababu ne ma mi sumi ma ni welto. Oui. Kodian. Ko no téléphone. C'est un debbo mo wiyono ma o. Mo gonno To konna den to. Kadian. Annodin. On non wonko haali Ko wi. wiide joom galle jeela ko noddi to haalino to. Wadde noon e convocation gendarmerie. Mbiɗa on. An kam Ibrahima an kam min ñande fof Ibrahima an gatata kam ko cerel Ibrahima an ko dayat noddo toon Ibrahima Ceerno mi noddata ko probléme amoura. so woni probléme mema probléme amoura aɗa ha sentiment min wima yewode amour ha dañ toon sentiment noon anon joyi An andano soko debbo. mi wima Ibrahima on gila jaltuɗon toon poɗɗa yetti ponnoɗa fawde toon ko amour ma jalta an noddimo wayma addumoɗo Ibrahima an ko tamatide hoore Ibrahima Min on yahan toon komi nodduno téléphone. so woyi mo arɗo sala noddomoto mo arɗo anani ay min Ibrahima kam mbiɗo cukkanakamo ɗo bako min min tappi désordre maɗi Am ɗon komi ha tan ko jewkay hande sa ari to Ibrahima joom galle jeene mbaɗi toon addi pelen wona ko eneno ƴeewat sa noddi suka debbo wona on no way mo hollude Convocation gendarmerie. joni aɗa joni ko jiɗmi Ibrahima ittu numéro hollo numéro téléphone ma piiso de. Ibrahima piiso de wallahi hande mi ƴakkat ɗum yetti téléphone o mbima Mi wawan ɗum anin. ko tahiye yetti téléphone o mbima ayde Ibrahima hotat nampone Ibrahima Ibrahima mi nanta mbini kam piiso yoyu Mi jogaɗo ɗo téléphone. yahi toy piiso Fatima, Allah wiya vayde tan. Ɗum gowɗa nande quoi. Amadou an menda honen gaccata kam wiide vayde. Mi ñagaki ɗum Allah nden kay moƴƴani. Accude wiidema an vayde. Moƴƴani. Min wonde ɗe bal honko mbanmi remarque quoi. Parce que kayitaji ma ɗi joni mi natti nandaɗa haala hen haydara te cikkannomi kayitaji ma tout parima. Oui, c'est vrai, mi heɓino visa am. Tout était prêt, mais bon. Mi waɗi annulé voyage o. Ouais. Annulé? Pourquoi? Bon, situation gonɗo e galle o mi wawi yehide noon tan mi accira noon. Somi yehine hajjillam wattadal. J'ai décidé que mi janga ɗo henne walla soit mi waɗa investir e hunde waɗa commerce. C'est mieux que mbeɗa yaha tawa hajjillam waɗata Allah wawi wadde min kam a majjani kayitaji am jaltino te saabino mbimi mbiɗa ɗanno guila nan mi kawno fewnanma kayitaji ma pour jaaha Amérique janggoyde hande min ɗo faɗirimi minne mbimi yo walla mi ɗanno min heeɓi passeport am France ɓooyi visa am France ɓooyi mais hande o visa o heddi hen ko balɗe par ce que min nene mi natti yaade. natti yaade? Si. Ko jaranma ɗum? Tagno kam yiilade visa Fatima komi andi an ka jogoɗo yartu gallo aɗa janggoya sa ala ɗo ala mbaɗanmi ɗo. Ah bon? Par ce que hande o an sa yeehi a ala ɗo ɓiɗa ɗo
mbiyatmi kono ɓiɗɗo muynomo yiyani yummumi Amadou aljakimi andi ko jiɗmi ganda min e ma en jiiɗani option min jettunomi ko mbaɗa yaha mbeɗa janggoya ɗum taxnomi wadde demande visa am te visa weeɓani ana hokkama visa jaruɗa ko liggoyade a yahan janggoyde liggade nafa hoore ma nafa famille ma wadde ya liggoyɗa ɓuuri par ce que joɗani ɗo ala hay goto nafoore sinon ko saga ma watta annulé visa ma Fatima min e hooram hannde o to tolniɗa e nder ɓernam nde Fatima hannde o so Allah ƴettuno visa aljanna tottimi wi yomi naato e aljanna Fatima a rewani caggalam walla ala hen mi naatoyta on aljanna sabu aɗa yetti kam to nganndanɗa kala ko woni e nder aduna hannde an ɓurani mbiɗa yinna yiddere nganndanɗa Fatima je t'aime pour toujours Fatima miɗoma jiɗmi ko pikke peel seednaten kono wona ɗanngal wona visa wona aljanna wona so Allah yiɗirima no jiɗirmami ni barke salatul fati hasbetake jam akam mbaɗa jaltuɗa ha kadi heñoro wonde ni hen Nice. ça va On wonto jaarmi ni rek mboɗo mara joni. to paɗa On wonto ñaanmi rek. kaliɗo a sellani a ala droit yaltude joni ni poɗɗa ko surade saabu ɗum aɗa andi ko Boy, nde ko heptima e rafiya ko aɗa andi ɗum yo komi ñaaguiroma rek. Hande ɓernam welani quoi. joni haalnam honto paɗa min ke mata faran suudema haydara Boy, gale babam paani. Non, sérieux. Hande fof mi haalda e babam. Fof mi haalda e babam. sa yiɗo bamata ko holko mbiyata ɗum Boy, aɗan ko woni mi yahan mi haalnamo gonga. Baba resi lembel, o resi lembel gasi, bona yo ha ɗon. Mais pourquoi omo waɗa maltraité nenam? Ha mère o ne yalta galle o? Han? Te on ɗon lembel mo yiɗi waddude e nenam, est ce que on nenam ƴewani mo? Te est ce que nenam ko jibinani mo ko, est ce que on lembel ne wawimo jibinande ɗum ɗon? Fof mi haalnamo ɗum ha naata e noppi mo ko hande baba. kaliɗo mi winomo guila adana mo fitti ko wurdanoma foti ene yiili ɗum bamma ko jinnaɗo ma te bamma ko waɗi ko kañum jogui raison e dow ma saabu ɗum bamma mi winomo ene jogui droit yaade ha deuxiéme femme te aussi gueɗel gotel ne woodi ɗo gonɗa ɗo a wona celluɗo a ala droit yaltude ni aɗa yaha ha ala ko heddi so wona wiide aɗa naata hakkude bamma e rewɓe mum ɗum kalida famiri ɗum te ala ko jinmi haala kew ka fof mi jaha jinmi ko ɓortaɗi ɓorɗaɗi ɓayen to pisinto mi wulanma ataye mo gomi wulande mo Boy, ay ɗon ko woni an tawi haala ataye min ko galle jahanmi fof mi haalda e baba mi haalnima min kala ko dañmi ko nenam ɓurani kam hay goto watta maltraité nenam mboɗo wone nder dow leydi ganda ɗum yaa saɗa yara mami haalane heɗe mi haalanma a yahani te a yahata saabu ɗum mi ɗaccatama aɗa yaha aɗa addoya attroupement yimɓe kay hande enen foti wonde fandare men ko hol fof nde mbaɗeten ha jinnaɓe men ɓe gartodira kono wona yaade wiide aɗa araɗa ɓeyde fitina kaaliɗo Boy, c'est bon. Wono mi yaha mi non non heɗe mi haalama ara ɓortuɗi ɓorɗaɗi gara yimɓe gammira accuro mi kaaliɗo non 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 heɗe non extra waɗa yaha affaire gara Boy, c'est non c'est le cahan quoi an toujours ga neɗɗo fitina quoi non non e haali mum haalisi mum quoi Yasin somi ari ɗo hannde addimi ɗo ko hakki nde hay hunde woɗɗani ko an fakki nde hay hunde woɗɗani ko an yiɗi nde hay goto anda ko an andi woni min woni an woni kanko yam musidɗam sehilam jiɗɗomi ala ko ñallata e oɗo galle komi anda to to gonmi Amérique ala ko walata e oɗo galle ko mbaɗɗa ko waɗi ko wi e ko mbiɗa ko ñallata e galle ko komi anda
kono mbaɗa andi sehlam mbaɗa anduma kono mbaɗa andi sehlam hande to woni ɗo komin sehilaɓe ɗon mbaɗa wawi ñagade o jaɓa mais difficilement musat nde tawno ɓerde nde ne heewi e ko waɗa ko ne heewi yaasi sa faggima ko jeyɗa no paggoriɗa ni no muusi hay goto anda no paggoriɗa horo ya ha daña goppita wonɓe horo ya ha daña goppiɗa ma anda horo ya ha daña cara ɓesguma an woni jaɓo kanko min calo toon nde tawno debbo ko galle so weli ko debbo so metti ko debbo momi ƴeew yiidema noon mimin jewtiri hen e kala ko ñaaguino momi o rokki kam kono mbaɗa andi gonɗo lawol yasin mi wiyata mi raɗirta ɗum de kono noon nomi tamdu Moussa haala ka haali hoore mum mbi leeso ɓuri andude paaldi min hannde no ɓesngu ngu sarori ni ndaw ko ɓuranani min kono neɗɗo wona ko yiɗi ko dañata koko dañi ko ɓamata ɓama kadi jabra Allah kaalidu wona ɗo Fatima wona to somi fini hakkille mo fecco mi ɗamta ko jamma mi ɗamta ko ñalawma ɓuranani min kono taaka ko ɗum Allah o feccani mi welama Allah kadi e golle mum no feewi kalɗa ko fof ala ko mbattanmi hen saabu fof ala hen ko mbawmi wiide ala kono kadi ha joni mbeɗa werti juuɗam mbeɗa ñaagui Allah wona tan hay sinno ko ñalawma gooto so tawi mi tampi e nder galle yaw hen yo Allah hollam Yasin ka joom suudam Yasin yo ko gorko Allah fecci ɗum wawde dañde goo ɗiɗi tati ha nayyi gorko wiyata ɗum koko fesa e mum ana ɗum koko lowda e mum kono debbo wawa ɗum kala mo wawi addude oɗo galle rewta waccagal ma Khalid. Ça va? Sel. Dai tampere? Alhamdulillah. No bandu wala. Semuri no fe. No imayen ba. Masha Allah. Mama ali. Moy dem mo sen. Amna sar na meja. Moy jam. Alhamdulillah. Ko jam. Ba. Kumi garno do juste pour jewten sen. So tawi noon ko kalantumami ko mi yawtima hen konngol jafoɗa kam ganda ko ɓerdam nde woni ko welani bawa komi jiddo andude holɗum nenam watma ha tahi aɗa yaltinamo galle ɗum ko goho ɗiɗaɓel ngel ane nenam ko famɗi on madi 25 ans de mariage ha dañjon kam hen dañjon hen Aïcha hande to dewduɗa e nenam fof mboɗa andi par ce que hande mi natti wonde cukalel bone kay yoni a resini yeyam lembel o muñi ɗum minenne min muñi ɗum min jooɗima bone kay yoni ana nenam gonirnoɗon ɗo ko duko subaka e kikire jamma e ñalawma te baba ko an toñanno ɗum min kaɗani hen duttata kadi jaltina yayam galle o to pawɗa ɗum baba ko ɗum noon addi kam ɗo kalnakam ha leera mi anda yayam holɗum yaltino ɗum galle o par ce que min woni afo makko te mi wona cukalel hande komi mawɗo voilà. Khalidou nufu malandu furuta koye hoore malande
non pulaar bi go aɗa bonni trop ɗum woni go 2 ala respect parce que sa dañino respect e ko mbanmi maako fof gila nden ha joni hôpital Sacré hen clinique au moins daña minimum de respect e bamma Yasin mi felima de mi felima an sinno ko hakki garɗa e kono ande fuɗɗotande fof ko an hande emin jetta Allah kala ko yaw wawi dañde e ngam caggal Allah e nulaɗo mum ɓe mbi debbo so tawi moƴƴi duusa gorko mum ha barke ara kono an hande dañi ɗum ɗon fof hoto jam bonirede ɗum hoto jam fijirde ɗum maɗa andi kanko to woni ɗo hande ina wayno ni so tinino mi ari galle maɗo welatamo ñanden nde gummimi aéroport pawmi sakujam nde jooɗimi mbimami puɗɗimi haalde haalma tata o laayo ɗum tagi mbimami ngol lawol ina wawi fewnede kono weɓata mi felaki tel mère tel fils pourquoi yayma haalnanima ko yaltinima ɗo henna pourquoi a namdaki yumma holko tagi mo yaltude e galle o et pourtant ɗo wawno wasde yettade ɗo information mo garda jettude ɗo henna o information aɗa wawno heɓde ɗum to galle mum mais ko boniragal ma needi tagma yabbude koyɗe ma ha ɗo henna pour m'offenser ala dañata hen victoire a hollat kam joni ka gorko a mawni min suka so mawni lomtata ko bamum kono suka so mawni huccodire e bamum no fiyodire gobbe barke rewata caggal ma jamais au plus grand jamais yuma yinno ko warde mi kaali ɗum a namdaki yuma holko nawnoma clinique holko mbima mbima ko liggi soofe kosam dam yara ɗum non ɓe mbima non non ɓe mbi kam hen voilà ɓe cuuɗima gongo o kaaliɗo yumma uni ko hottu butel ha diggi waɗi e kosam pour yomi yar ɗum min mi maaya nen on waɗi ɗum ba sa yi ko nawma hôpital ko par ce que min mboɗo teddini jinnabam an noon a teddinani jinnaɓe ma dum tagma yarde kosam dam alhamdulillah mi debani ñamde to min noon e assassin min gondata e même legal saka même galle saka même suudu taɗa joguida ko yumma agresseur ma ko agresseur ko criminel ko barawo neɗɗo ko barawo yimɓe ko jolfuɓe mbiyata ko yene négle borom moƴo e fanana et que ça soit la dernière fois mi wiyatama que ça soit la dernière fois aɗa ara e galle o de par ce que aɗa jogui ɗo gueɗal